tan hakke sago Allah sagoji modon woben hedaade fulatu gila ma isubakaji Allah di fa e nyabamaaji wattude e jemmaaji beddi mide jodani do pullo gorko dado wo daji nyawdudo nyalomaaji der galle ba makko on wiyete ko Balakumba Musa nge astinaani dilla on wiyete ko Musa jina Musa mawdo kande so en gari to nene makko botaniraado dum tan dagga nyabiru dagga o lunta dagga o jibini ko jina mbaalo e Suleimani wallahi kande bari kanko Musa biyam mi waawetaake bi waawetaake ɗo waali kala ina waawa nawle makko o tan bele heɓe garñe waasa e ñaage ñaaƴo bonnata jikke ñama kala e ñaagotooɓe e maayde haɗa jaareede Musa eɗen nodda ɗo ɓeygu maaɗa o wiyeteno ko ramata Allah yurme yaafo ɗum hannde hombo keddoɗa e nokki ma giɗo ma o wiyete ko Salimatu kanko Musa on o miñitani kam ko Amadou e ansata yama e ummu tokora ummu haɗi garanin daɗo so en gari e ɓiɓɓe makko kanko Musa eɗen nodda ɗo Fatumata kande ha e Hawa kande miɗen nodda ɗo on wiyete ko Hali kande e Kadjatu kande wallahi so ɗin ɓenni somi noddi Amadou kande bari makko ina wiye Salimatu so ɗin ɓenni miɗen nodda ɗo Haruna kande kanko Haruna kande ɓeygu makko ina wiye Ñimma oɗo pullo gorko mo joɗanimi ɗo o taniraɗo Buya kanko Haruna o woɗaɗo Samba Buya wiya Samba Buya e mawɗo Buya e Ansara Buya Isaju Buya Musa amma waɗi bi jeɗu ko Allah yiɗima hakkunde ladde e saare kala ɓiɗɗo bani adama a wiidi e muɗum aɗi barka o ɗo banda jeyɗum ko Musa jiina kanko e miñira e makko Amadou e Haruna Musa am min fadi seydi jooɗi ɗo jonne nde e nder muɗum e fewnande maɗɗi ɗo bandaji taccoɗi frontiére Ali Barka Maimuna Bande bisimillah maɗa e ɓoggol Musa o woni Musa jiina pullo mo ganduɗa ko ñamdeteɗo jardeteɗo kala ñeño e nder fuladu o waddi e muɗum Ali Barka hande min Ousmane Fadi Seydi mi suɓima mo kanko woni pullo am woni fofof am woni giɗo am oɗo banda ko kanko jeyɗum kanko e miñira makko Amadou wallahi taniraɓe Buya mawɗo wallahi nan Musa am a waɗi bi ɗo wona ngaari hun wona ñale hun ɗo ko yidde Fadi Seydi nde e golle makko ɗe an Musa joɗiɗo e nder leydi Espagne wiyete Bik ina ardi e nder ligge kanko woni yeeso mbo yiɗani ɗon kala ɓiɗɗo pullo mbo yiɗani ɗon kala ɓiɗɗo juurɗo o woni Musa jiina mo ganduɗa o anadda nodda yaade a koni ko pulaagu woni mone pulaagu makko ina timmi pulaagu makko ina foti yidde makko e leñol mum on woni Musa jiina Ali Barka Ali Barka wakkati fof eɗen nodda ɗo ɓiɗɗo maɗa o woni Adama nan kanko Adama ina jooɗodi e ba makko ɗon e nder leydi Espagne wiyete Bik Musa Ali Barka Amadou Ali Barka jonde moɗon e leydi Espagne bonani hande étaseji ɗi e nder Kolda koli Kumba kilo e libar ɗin e mbaɗi signal gonga nan faya am bisimilla maɗa wallahi ko min Fadi Seydi jagguiɗo ñañeji am e guitaruji am miɗe joɗani ɗo Musa jiina wallahi taniraɗo luntan dagga e ñaɓiru dagga wallahi jiina mbaɗo ama yetti Allah Ali Barka bisimilla mum e 2021 mois de janvier iskel Musa golle ɓuuri haala pullo mbo heewani haala heewi golle o woni Musa jiina